assalamu alaikum yiɓiyankoɓe ayawo Pinal TV on calminama to mbawɗo wonde e wonirde kala on mbiyama bisimilla mon e suudu men Pinal TV bisimilla mon e émission men mo gowɗen waddude o woni Couleur Weekend alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah ko julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti nene bawa en jetti adiyankoɓe men diina en jetti halifaɓe men diina en jetti halifaɓe men aada alhamdulillahi rabbil alamin hande en joɗima émission meɗen gandanɗa hoorema biyeteɗo Couleur Weekend mo ganduɗon jaltowo e Pinal TV chaque samedi ɗum woni aset so yeehi woni ha 16h omo refto defto e émission hen so yeehi ha woni 11h ɗum woni ñande dimanche nde alhamdulillahi rabbil alamin on jettama on mbiyama kadi bisimilla moon e émission men ni no gandirɗon ni émission chaque émission eɗen nodda ɗon nalankoɓe meɗen gandanɗa hoore mabɓe gona suuɗiɓe e nder leydi he hande eɗen bismiɗo nalanke men mawɗo ko ɗo men mawɗo o woni Alpha Baba sa wi Alpha Baba hande e nder Mali caggal Mali wona neɗɗo cuuɗiɗo Alpha Baba salamu aleykum wa aleykum assalam no mbaɗɗa kullo ba alhamdulillah aɗa selli baso ala alhamdulillah jam tan alhamdulillah eɗen jettal bisimilla ma e Pinal TV no calminirta yeɓoɓe Pinal TV alhamdulillah en jowti kala ɗo ɓi pullo woni en calmini ɗum nanno Alpha Baba Bambagal Ali jowti kala ɗo ɓiyo mbimi de woni salmini ɗum landiki jaam muɗum ɓe calmitima bisimilla ma ha hande e Alpha Baba haade men yarude e yeeso e homboni Alpha Baba hoto Alpha Baba jeeya Alpha Baba Bambagal miɗo jeeya nokku biyeteɗo Guyey commune Nguuma cercle amen yo Douance région Moti inchallah indam ko Alpha Baba Bambagal Ali machallah e Alpha Baba eɗen gandi Alpha Baba ko bambaɗo aɗa wawi haalande min hoko woni bambaɗo golle bambaɗo ko alandiki kam heɗum woni bambaɗo bambaɗo ɗi kulleji ko moƴƴina guila wona hande guila e mamiraɓe ko tawangal ko waɗi bambaɗo bambaɗo caggal rimɓe tan woni a yii golle fof ko golluɗa fuu sa wala kaalowo a perdi a murti golle o nenno ɗum ƴeewa e les zamanuji goɗɗuɗi so bambaɗo yalti e majjun nenno fulɓe ana golla golleji ɓeyde fuu da ko fulɓe golli ñeyɓe daro ana kaala so wona ana haale ka e an tan kulleji kindi ɗi gorno ɗum woni bambaɗo d'accord e Alpha bambago hande e hanki keeñe est ce que ko gotum ne serti walla onon nouvelle génération on cerni ɗum walla fof ko gotum bon aduna kay yan tan an sanso wiyaade ɗen jettiri ɗum Allah sanne nenno kulleji ɗi fuu jahan tan an waylto nenno minen min pini min tawi abbiraɓe amen ana piya gaace ana gaɗa télé ŋaji kay ɗo abbiraɓe amen ɗon puɗi nde wonna mamiraɓe amen ɓe tawayno ɗum nenno alhamdulillah abbiraɓe amen ka kañum en puɗi ɗum les télé ŋaji mawɗi malɗi nenno alhamdulillah minen du min gaari miɗen gondi hen bon kulle ɗe kan jan tan an sanso yaade aduna noon wayi machallah ok a weltinama e Alpha ɗa wawi haalande min honde puɗɗiɗa yimde bon kala pinɗo galle amen fuu guilla cukalel pamere ni fuɗɗirta ɗum ka mi fi mi anda nde puɗɗum ɗum ka a anda saabi hunde fuu mi anda so wona kanjum so min pini mbiyade guila min cukalel pamoroy golle fuu min ngala so wona ɓamde hoddu ndu miɗen piya so wona wakkati bottariji gaari na hitande waɗi min jeeyi min ñaami min garti groupe ngaji amin min jogui génération so min kirtiki tan jamma miɗen jogui toon nokkuje ɗo min kaani hawtude sukaɓe gendi fof kawtata min ɓaman koddi amin miɗen jaa miɗen piiji jaade wonkoɓe en buuɗi joyi on dokkoɓe en buuɗi sappo wakkatiji non ni no min gorri ni ɗum fuɗɗiri machallah e kono an ƴettude micro ƴetta micro jima
jimol hakkille ma ne jimol he ana woodi yiman yewi am ko Pinal TV ne jiɗi nande jimol ngol nando ndunda pulo be kulay karali be kanagi balde kor jamburabu be kersanoy arobe homo woni ndunda pulo adama lay Idris lay seyni nando ndunda pulo be kersanoy nyaybe dabi wala ko nandi so warti wala ko nandi adama lay Idris lay seyni pulo lay Idris Muhammadul Idris pulo jija Idris pulo mindu Idris lay seyni Kontane gumi kontane dale dembi namo munda pulo bay ma demba kanjalo munda demba kan nabigam pulo izin naji mo chudi ko naji pulo lize naji demba mawra misidaji baray ma demba kan jallo nabigam mo yargana ali nyayga madi modi ba madun abbasina nsapo jindunda mustafa sheikh alwata yendunda dunda no di si ize mo bosize nando dunda po be yargana ali nyaybe Sheikh al-Islam Ahmad Burayma Ahmad Sapo Nunda Nando Nunda Pulo Babira Garbalgiza Hasana Lingaibe Ahmad Ziza Sapo Nunda Nando po be kulali karali Sheikh Haruna lay Idris lay sankare paade samba paate dari wala gonandi warti wala gonandi ko Haruna yidi fu wala nandore homo woni ndunda pulo Haruna lay Idris lay zeyni Fade Samba Sheikh Islam. Mashallah Alpha. Weltanama e yewiyankoɓe Pinal kadi beltanimama e oɗo morceau mo jibɗa. Alpha, est ce que aɗa yaltini album? A yaltini cassette? Inchallah mi waɗa hono cassette ngayi kam yaltina album taf. A suwa taw. Inchallah. Clip? Bo clip ɗum waɗata ko programme ngayi mum gonda. Ɗon mbiɗa jogui namdal. Faade e artiste suka e artiste fulɓe en fof wona an tan noon mais hannde ko an namno toon battol ɗum sukaɓe fulɓe ñeeñɓe wawɓe yimde wawɓe wadde théâtre ko wiyete mogo ko ɓe mbatta clip aji hoko saabi ɗum bo hunde joni hunde sese fuɗɗirta fa goto waɗta fof so goto waɗɗi ɗum gasi tan boɗa andi ñama kala du yata caggal dimo kañum wallata ñama kala so kulleji kewɗi fuu mbawa moƴƴinde sabi eɗen andi kilfuŋaji ɗi ko wattete on ko eɗen andi gan alhamdoulillahi eɗen jogui rimɓe wawɓe wande min financier du joni hunde fuddade fuɗɗi tan inchallah programme ngaji mumen ɗo gonda ko mbiɗa ko fuu eɓen gondi e programme ngaji muɗum sanne sanne inchallahu inchallahu ɗo e duuɓi seeɗa kulleji kewɗi gaɗan changé inchallah yalla waɗ ɗum changé mbaɗe feere mbaɗon clip aji ɗum kay miɗon gondi en joni ka inchallahu soɓe sukaɓe ñañɓe fulɓe foof inchallah tisemɓe foof clip aji men ne pamɗi no fewi oɗon mbawi yimde oɗon beeli daaɗe oɗon beeli kolli
ne manki clip sanne voilà hunde ne manki golle o sanne clip ngaji ɗiga inchallah min gara min ƴeewa on nokku inchallah o yalla faawo mais minen somin puɗɗi hunde min darta ko ala ko dartede so puɗɗima tan jehen inchallah ok Alpha Baba aɗa wawi haalandimin holi caɗele keɓɗa e jimmol he bon e caɗele ɗe kenmi e jinmi hunde fof fadde maɗa andede tan an naawi a yiyam kulleji kewɗi a yiyam fadde maɗa andede alhamdulillahi rabbil alamina Allah so yimɓe andima fo ɗum newoto joni noon wona bammaɗago tan golle fof puɗɗoɗa an naawi ɗum ka ko tawa fof inchallahu hande ka alhamdulillahi aronde nde ka naawi ne sanne sanne hande kay hande eɗen jetti Allah sanne alhamdulillah saabi e fulɓe ne andi ko gommi ko min jaati hande ne heewa ko immotomi fa mi wiyo mi ñaago to yimɓe miɗa fanɗi e majjum sanne ɗum min tawi de mais zamanuji ɗi canji sanne WhatsApp wari TikTok wari Facebook wari nen hannden an fanɗi neɗɗo so wona neɗɗo hasindine amma ne war suuda an fanɗi komin jaata neɗɗo do WhatsApp o tan wayran ko neɗɗo an leli biyete fa appel noddoɗo ma neldima ɗum nen alhamdulillah moƴƴireji ana keeɓe e majjum sanne fo adi yimɓe ana jeeya yalla hebbini hono mum ha heewa amin d' accord Alpha e nder bambagu he a meeɗi yaade caggal leydi sababu muɗum inchallah bon mi yeehi Burkina mi yeehi Côte d'Ivoire mi yeehi Dakar mi yeehi Conakry mi yeehi Niger bo ɗenni kaɗumi heede Afrique ga bon mi waɗa e caggal leydi taf a waɗani Europe taw mi waɗa Europe en taf mais fof projet ngaji waɗa woodi inchallah joni min gara min gaɗa tourné monnaɗo Allah so Allah jaaɓi inchallah programme mum ana woodi tourné mawɗo d' accord Afrique so tawama Europe en du eɗen jogui ɗum fulɓe hamɓe yewede ɗum fof programme mum ana woodi inchallah ɓoyata fe mais est ce que aɗa jogui toon fanuji aɗa jogui toon jogui fa heewi miɗa jogui toon to Chine en miɗa jogui toon Ibrahima Demba Kane e sous télé o don andimo sanne hunde fuu ko wiya hunde fulɓe fuu sa ƴeewi mi kanko watta affiché fewi ko jooɗotomi e téléphone indema ko weltama kanko hunde makko fuu leeli o gollirta mais hunde fulɓe fuu wawde hollade sa ƴeewi a tawan koyngal makko wonnen alhamdulillah ko darate aduna ko anne jungo makko sanne kile monde fadlaje ne keewi caggal leyto alhamdulillah ne heewi sanne wala fuuɗa haaɗi noddoɓe téléphone ji Alpha Bambagal andi min en jiiɗima e gaɗane moƴƴere e nafa kam sanne inchallah caggal leyto walli kam jooɗade Bamba ka sanne feccere moƴƴireji ɗi fuu caggal leyto ɓuuri iwde jaati inchallah d' accord aɗa wawi winde morceau ma ɗimmo bisimilla ma nane ewli laamu jaɓereterna ali ewli ali awajiyawiɗi kongol koyita jandomo terna ali ewli ewnoji weñolod jondo madmado mani kongolo koydo jondo
jando motermali yewni boyo joro Mustafa almami Hammadou Djiboyu jando motermali yewni ewno wajibe ñalande hande jande alamu bogo bacili nabi gam jando motermali yewni sokurawi kam Allah yindunno ayi ɓe indimi joni ɓe fuu borodi won goto maɓɓe fuu so bambaɗo heeɓiɗo ana heeƴa ɗum mi indi ɗo Ali Alhaji Hamidou Abdourahmane Boucar Wuri Abba o woni o opérateur économique Afrique ko woni ko jamɓe ne andi sanne alhamdulillah e les génération makko soko jokol ɓeddoɓe ne andimo sanne wona yowoɓe Dubaï ɓe wona yowoɓe Chine ɓe mi indi ɗo Bayo Joro Moustapha Almami Hammadou Djibayru kañum ndu tawi woni roni yara so wiyama sambaɓe carte ɗo jando woni aduna fof ne andi galle mabɓe mi indi ɗo Allah e ndunga o do alhamdulillah ko gorko heɓata e dawol go fof heeɓi o hakkude mum e président ngaji woni hakkude mabɓe ministre en woni to noko biteɗo Guinée Équatorial e milliardaire e boko Bathily Dioka en jowtan ɗo Hammadou Allah yororo Hammadi Am kala ɓi adama nanɗo Abidjan fuu so hajiji maɗa mawni wajiba yidana e rouge yara so ɗi jettima Abidjan en jowti Hamma Mari Ile Koala en tan Ile Koala e Dalla Koala e Nassour Oumar Mallama Alfane ɗo ewli jamɓe koɗna ɗo jamɓe tan koɗente mamiraɓe men moƴƴini guila wana hande singaji ɗi fof hon fof ne jogui wudere muɗum ngol ɗo gasol ngol koɗɗa ko jawam ɓe jeeyi ɗo ka jamɓe tan koɗente si fof fiyatake ɗo sowona jamɓe ewli ɗo ka ko jamɓe tan piyanete sin fof fiyantake ɗo so wona jando nenno kuleyɗi fof ko moƴƴina guila wona hande fulɓe ana jogui guudi muɗum en jamɓe ana jogui guudi muɗum en ñayɓe ana jogui guudi muɗum en ɓaleɓe maccuɓe ana jogui guudi muɗum en ko fulɓe ko aɗa wawi hodde ɗum joni mi wawi hodde o bisimilla ma bon ko fulɓe kane heewi sanne ƴew hen tan ko ɓurani ma hen fulɓe leeɓoɓe kewɓe limatago so pulore wayiɓe killitogo Hammadi moodi Mamadou Abbasinna so pulore wayimo illitogo Mamoudou Bougaye Mamoudou Alpha Saydou mo ñaajore pulo ñaajanimin pulo baywa demba kan jallo pulore bayi demba illitaga ñaajuɓe fulɓe ñaajani min ngaatama gayo pulo gonga Amadou Seeku Amadou Daran aleeba jal perme leebani min ɗo hoɗnaman fasuusi fasuusi ko mbimami tan ñimen ñeeɓe ko waɗi min ko foti kulleji majje fasuusi Ousmane Dekal o waɗino zamanuji belɗiɗi kanko wi ñeeɓe gaare ñaage kam guila min maayo so ñaagu yaara koyngal gootal so ñeeño gooto wari ñaagademo joni
so hokki ɗum tan witta fof wiyan sa yii ton goɗɗo kanɗo hokkede fu mbiya ɗum war mi wonɗo machallah fasusu wiyete fasusu mo andamo ka heewa e fulɓe de omo wuri o maayi ɓooyi kanko o weɗne zamanu nuuji makko o arsu kunte mawɗo ɗum saabi sono wiye ɓi adama wona neɗɗo ɓoyde ligui saha tan woni suurugol neɗɗo koy a yii yugo ana juula jeesde nder ana juula e ɗum siyani ɗum valeur ɗum saabi ɓiɗɗo gorko sa woni ko aduna ga fudda hen ko golɗa fadde ma mayde an hawra sa wuuri duuɓi temedere won wuuri ɓe duuɓi ujunere fof maayi won yimɓe duuɓi temenen ɗum woni fira awna en ɗum woni fof Allah waɗirali ɓe ko aduna ga so wona fa waɗa ɓe exemplaire sabi mi haali e ley haalaji am mbimi yimɓe yogaɓe ana gayi honno ñiibino yogaɓe ana gayi honno dawaɗo ladde no yogaɓe do ana gayi honno guersoɗe no pourtant ñiibi ɗi ko hoɗum ñiibi ɗi wone ɗum aɗa yiya yimɓe yogaɓe am tan no keewi kalis sanne ana keewi jawdi ana keewi mobile aji min beede fof gollan golleji tañiɗi wiye e mani golle ɗum no hakkillante o na mani kadi ɓuuri ɗiɗo golleji beede fof jomum gollan ko yana tan aɗan ñiwana heewi sembe leɗɗe helata mi hakkille wala feesi a yo yimɓe ɓe nonga sa tawi ko tigi do a tawan noon wori yogaɓe ana gayi hono guersoɗe no dontode aɗa andi mi yaltini kaset wiyen dontoɗi dontoɗo ana narɗi sanne so weeti joni noon so jamma wari e dow soɓɓe muɗum walta yogaɓe an tan a tawa ana narɗi sanne mais sa ƴeewi golleji ma a lakkiti leydi a tawa an tunni sanne way ɗo noon dawa ladde ɓe darte somi rawan ladde feesu rewru noon so dari ko caggal ngendi ubbi anana wonɓe ngendi ɓeddani man jontana mbiya afo ɓerde nde hoola foti gorko ndaara yiɗede du darta hoolede par ce que neɗɗo wawi woñude neɗɗo aɗa woñimo jaati mi yiiɗa mani mais tawe a hoolare daga wonta aɗa hoyni jomum tawi a hutakiɗo nenno fasuusi kala ñeeño woni e aduna o pullo mo indatama wala kanko woni mayɗo ballowo wuuro bisimilla a weltanama mbeɗiɗi andude hoddu ndu ko neɗɗo fof hoɗante walla ne woodi ɓe koɗantake ne woodi ɓe hoɗanteɓe aɗa wawi serdande min ɓen bo hoddu ndu mbiɗa wawi sernandema ɗum sanne hoddu wala fof ko waɗira so wona neɗɗo ceniɗo sanne bo ɗum ka no ɗum sertata tan hono fiyoɓe koddi ɓe won ñeewi ana ngoodi fe sa wi ɗum jaam yiiri pente koddi ñeewi ana ngoodi fe sa wi ɗum mani heeɗa wela kam ɗamnete kasette won yimɓe ana ngoodi ɓeeka no muur wakkati fof won piyan kulle ɗe ngala jati min e majju mais minen wona noon min gaɗirta min e hoore amen ka saabu hunde minen tawɓe hunde ɓe kam min jeeɓata goɗ saabu minen kam min taw ɗum hoddu wona neɗɗo fof wani fiyede hoddude keelen ka du so wona a laamunke mawɗo na a responsable mawɗo a nanta hoddu feydu keñen ka mais hande radio ngaji gaari so goɗɗo ɓawanama kasete aɗa wawi jagaɗo a télécharge kettinoɗa mais keñen wona noon ɗum woni hande dumminen ka noon min joguiri ɗum sabi neɗɗo fof momin amini kasete na neɗɗo fof momin jimini fof sa ƴeewi jomum a tawan komin kaali e muɗum ko ana e muɗum min joguiri ɗum minen e hoore amen ka ɗum saabi duuso miɗen kaybi ɗum sanne neɗɗo fof momin jammi neɗɗo fof momin jimini fof sa ƴeewi jomum fof a yiyan komin mbiye muɗum ko ana e muɗum firtigo onon an hodduma ndu kolli mon ɗi penata ɗi penata ala ɗi penata ko kaali foof toon ko ɗum woni toon machallah ɗi penta ɗi camta répondeur ala répondeur d' accord mene mbiyano woodi yimɓe yoɓaɓe ana mbawi golle o ñalla no piyade homo fuu no weltoɗo sa haybi sa waɗi hunma valeur saabi jannam mo inde mami o mo mbimi opérateur économique o mo joɗɗuno nokku biteɗo Dubaï
ɓe jaaɓe vacances kanko e gendiko o meeɗino wiide kam Alpha Ba Bambagal Ali Mbiyo Nam o wi a fini a tawi ñalande alhamdulillah andu hande zaman ma o wongo gonɗa o wi joni noon kina kakkila golle maɗo foti fiyan keɓaɗo fof kasetti a badda nani mbimi probléme wala tawi min dumiɗ e vase miɗe abiji ko gartum Bamako ndomi fof o warti Bamako kanko du o warti min du gartumi piyammomi kasetti dokkoye momi mbi an wi kam fani fiyane keɓaɗo fof kasetti ka mi finima an woni premier am ɓaman neɗɗo sumu premier min jaati yeeyi fami ɓama sumu ka kanko no Alpha ñayri Ali Koyta o wi bambaɗo o nani sa ndemi hokkam mobile min gardumi ɗo guel alhamdulillahi caggal ɗum o jandam fa hoote minen noon kulleɗe jaarta hunde ma sa joguiki sa waɗi e muɗum valeur to heɓan valeur sa itti muɗum valeur duƴi valeur par ce que no mbiruɗa ni e keeñe kolli ɗi jiwɗen ko mawɓe ɓe koɗante mawɓe ɓen worɓe cususɓe diiri ɓe yahoɓe haareji ɓe walla taw jomum ko laamɗo kono no mbiruɗa ni hande mbe yeewa hoddu ndu no mbiruɗa ni hay sa salmini jomum tan o hoɗan no woodi fo yoɓ no woodi waɗaɓe noon bon saɗa hoɗaɗa neɗɗo hoddu noon hoddu saɗa hoɗa modibaɓe wona oɗon koɗana modibaɓe ni koɗɗana hokoɓe koɗante kamɓe est ce que ko jaru bo funoɗe sawɗiɓe pigante koɓe koɗante sawqi sawqiri jaru hombo hoɗante jaru fulɓe koɗɗante o ɗum woni nandani hoɗan modibaɓe seeɗa ɓe ƴeewa ɓe keɗo ayi ni hoddu so miɗo waɗa hoddu fa ɓoye fof callat ɗi gaɗan sofe so wiyama modibaɓe ayi wono ñeyɓe certine ni modibaɓe certiri won modibaɓe wagaɓe an toon hunde fof mbawa sowona dabireji bonɗi mbawa wontude haaji waɗnan dabere mani bona waɗnan dabere mani bona a tawan ɗo jomum joɗɗo nasuko mum ene manki wona ɓe koɗente sawƴi moƴƴinoɓe ɓe koɗente sawƴi saabi haala goto mbiɗa haala mbiɗa fammini jama o sa Allah waɗima bambaɗo fof a famminan yimɓeɓe kawɗo a zaman saabi honno message bambaɗo way min janto dimmo maniji mbiya mobba maniji aɗan woni e ñalade sanne so wona minen fo yimɓeɓe ɓe andidirta mais sawɗi ko hoɗna Hammadou Abdoulaye Souare Bamba kañum moƴƴini san mbuɗo kañum yimi mobbo fof ne adduno mo andama wala wona pullo wona ko gonɗa fof andi Hammadou Abdoulaye Souare Bamba sabi ɓe mbiɗe haasitako moodi baɓe jeeyi mbimi pene ɓaleji kirum moodi baɓe zamanu ɓe kawruɗen joni ɓe so hakkillema e mobile woni hakkillema e sa e lebbo woni so hakkillema e galle tan woni sa yi goɗɗo a faami heeɓi galle lobbo ma galle jomum ɓuuri galle ma a wonan ɗum a munen jomum e caggal arɗa ɗo sabi an ka aduna ka tan ƴewata wona ɗe moƴƴinoɓe avenir ngaji yimɓe Mamadou Abdoulaye kanko yimi wudere ndede so minen ñeeɗi min gaɗi cassette miɗen piya ɗum yaade Hammadou Abdoulaye o wi foti Allah hokka mo cellal o wi foti Allah hokka mo jumbora ko duuɓi 30 e seeɗa o wuuri o wi foti Allah hokka mo ɗoydu o wi foti Allah hokka mo jawdi afa so wiyama dimmi womo anda dimmi moy baɓe dilli ɓe futaniraɓe makko on moɗum so ɓe gaɗɗinima duwaw wona an koye taniraɓe ma duwaw o jokkan nen hono rewɓe ɓe mbiya wona hono bonnoɓe ɓe de moƴƴinoɓe hono Amadou Barke Mamadou Ousmane Allah yam barke en moodi baɓe
hono Moustapha Cheikh Alwade wuldu babamon wuldu abidine Cheikh Alwade wuldu abidine Cheikh Alwade wuldu abidine wuldu Cheikh Sid Mamadou wuldu Cheikh Al Kabir af Cheikh Alwade so yama Cheikh Alwade du yimɓe andi uditoɓe yimɓe ɓe gaɗoɓe neɗɗo fa mbawa moƴƴinde huuli ɓe ñinno ɓe koɗna sawƴi wona hono a naati luuma a soodi sahaji ma monat Allah jeebine ɗum kada waɗa minen gad gasi de moɓe wona noon de hono adama Allah Idrissa Allah sine waka kuni jobum jeebaji barke Hammadou Djiyo koode so tigui tigui dow to hunde fof ko haali fof inchallah hawre en kodoroje Allah nen noon moodi bako ɓe taw ayi hunde ko tawɗa kañe ko narɗa ni waldano walda nen no mamniɓe janggi e junngo ba bot ne histoire muɗum yimɓe ɗa andi janggi duuɓi deɓe jangginiri duuɓi deɓe dursi duuɓi deɓe nenno ko moodi baɓe ko eɗen mbawi accirde no so wona ɗo yimɓe hoɓe mbiyan e contre mumen gonɗen so mi immiki minenne miɗen kaala tan min kulta haala machallah ok a weltanama Alpha Baba émission men hojomaji men kubbi jarani ne waɗa men signalé mais hade nden konngol cakkitol joguiɗa caggal konngol cakkitol ngol koɗana fulɓe ɓe jaaru miɗi jiiɗi nande jaaru inchallah wona derriére morceau ma hoko mbiyata ɓiɓe fulɓe calminade joguiɗa ko mbiyami fulɓe tan fulɓe tinno nanguidira saabi haala goto fulɓe ana kaala jamma e ñalawma fulɓe inno goto ebbo goto fulɓe tinne kawren fuu e haala ɗi tan sa haali ko wala e ma fuu a gollan ko woni e ma nen noon ko mbiyatmi tan koɓe mbiyata tinnoɗe kawren ko fiti laato haala tan ɗum tawa e golleji ɗiidu so a wi mani yo neɗɗam na mani neɗɗam no tinno ɗennam ɓuytinno haasi daare nde han yeewi fulɓe sanne wona e fulɓe tan de ɗum fuɗɗi ɓooyde mais ko meɗen ko ana mawni sanne hande fa warti minen ñama kadi en ɓe so a jammi dimo goto so jamma ɗen beeli sanne a faami dimo goɗɗo poos kañum du mette a faami wona yiide ɗum fuu yo ɓuyi tan lewndol ngol yeeso naɓol ngol caggal nenno a yii adama Allah Idrissa Allah seni komin jiɗɗimo sanne wona mokkami kaltan ɗum du wayno kañum Ibrahima Demba Kane aduna maɓɓe ka gasino koɓe data aduna ko Allah hokkiɓe fono wawi fukkade ley nokkuji muɗum tinde wadda vitre muɗum udda galle muɗum hinno haaji mum sa a jammi goɗɗo ko tawɗenna sa a jammi pullo goɗɗo tiine deworɗo muɗum jomum wiyan jansa hokke moƴƴere wiyalto mais hande yimɓe heewi ana goodi e leydi ndi kañum tan jiɗni moƴƴere ko jiɗna goɗɗo fu inde enen ɓuyten ɗum ranking ŋaji na jiiya neɗɗo tan mbaña ɗum mere tawi a haalde e joomum a anda joomum ɗum fu naɓalle joom caggal inchallahu ñanden tinen noon fa joni e pulaku ni sabi alhamdulillah rabbil alamina Allah ko mbimi ko so a haali ko wala e ma fof a gollan ko woni e ma kadiri en kadirŋaji pulaku ɗi ɓe tinno ɓe nanguidira ɓe tinno tawi eɓe mbawi yiidude wakkati fuu enen eɗen caggal Allah eɗen caggal maɓe sa nani ɓoggol leydi a hulɓini fo hoore woni hen koye so hoorne ittama ko heddi ko locol ɓolol ene noon sa nani wiyama fulɓe fuu hawruɓe zamanu cadre mawɓe ɓen goni exemplaire pulako ɗumno kamɓe duuɓe tinnoɓe golleji mabɓe ɗi garɗa saabi so garɗi min fillotoɓe noon mo golleji mum tan yidde fo min fillotoɓe koy min pilloto yoppe ɓiɓɓe amen ɓe tañira en ɓe gara tawa ɗum kañum ɗum pillo
a faami nden watta kañum e neɗɗo mo mamum golle ko gasi emo mamum gollay ko gasi so ɓiɓɓe amen ɓe ngari paman ɗum par ce que aɗa wawata fottuno adni golla golleji neɗɗo o anni golla golleji ko tañi yahata nden so tawno ndaari fa mere fuu ɓiɓɓe taniraɓe amen ɓe mbiya maani mamma waɗi hunde mani ñande manire tawno wawa ñaƴude ɗum saabi neɗɗo hunde fof gatta fof hoorema moƴƴinanta fa gasa ko noon ko wiyde neɗɗo wooɗa ko so a wooɗi fuu hoorema attoɗa wonde tafa dirne so nafa goɗɗo nen no fulɓe tinno anda ko gollata tan hunde fof ko golta fof miijiɗa fa gasa inchallah ok haade makko yimde morso makko battana on nani ko Alpha Baba wi ko Alpha Baba Allah jarama mi noddima ya ar mbaɗen émission alhamdulillah yaari hande foɗa gara e nder suudu Pinal TV Pinal TV ko fulɓe foof jeeyi wona Mali tan kadi ko fulɓe Afrique fof jeeyi wona ñeeño wona mbawɗa wonde foof enen dendi jeeyi Pinal TV bisimilla mon e Pinal TV sa an jiɗɗon foof inchallah ok bandiraɓe ɗo garten haaldude émission men on woni Kulel weekend eɗen mbiya Allah holle en kadi sa a garo Alpha Baba morso ma battano jaw nan jawariya men ariya pulagu tawe nazuru tawe nanni salibe suuduɗo bangariyali so ɓamama talga te so fuddini gide fomata ñawlani tawe nazuru nanni gol salim jeynaba banjaɗum ya cuubu tawe nazuru nanni gol salibe suuduɗo bangariyali so ɓamama talga jeynaba madu barke mamudu usmana tawe nazuru tawe nanni gol salibe kiji woni jama jariyo ñaloma minni dura ibada mi dundi fakinade ala duma laato nguure dima bagili tawe nazuru nanni gol salibe wadde duuɓi meɗen warde ndunkiren miside tawe nazuru nanni gol salibe allahu akbar aduna e ñalande yogaɓe dunaru yaɓal algiyomi yoga wasa dunaru wasa algiyomi tawe nazuru tawe nanni gol salibe tawe jammere ñayɓe suuduɓe bongariyali so ɓamama tawta seso juuti sugundusu patabi adam seso rawni caddi raɗantake kaabi suuduɓe bongariyali so ɓamama tawta seso fuddini giɗe fumata ñawɗali tawe nazuru tawe nanni gol salibe ummaɓe dinama ɗo geɗo muya cuubu mo taw jammeɗo ñayɓe kumba maddum belko geɗu muya juubu e fotumaɗo maddum belko saɗi fatumawol tawe nazuru tawe nanni gol salibe ciji jamma jaariyo ñaloma taw jamya jammere ñayɓe ha jammari kiyabu geɗu muya juubu tawe nazuru nanni gol salibe ha waddi ko geɗu muya juubu Allah yidirisa Allah yisayni tawe nazuru tawe nanni gol salibe togara makko yo Idrisa Allah yi tawe nazuru tawe nanni gol salibe
Tokala mako duka Adama lay nena cuubu ɗo hotnama fulɓe reeɓe e fulɓe worɓe fof no koɗni fulɓe reeɓe mbiya yiman ɗumen de wona ɓe kalnima ɓe kalni kam inchallah jeeɓi ɗum du fulɓe reeɓe tinno inchallah kasete am mo jaltinami joni o kala ɗo pulo debbo woni e Afrique fuu yani hoore muɗum machallah e ley semaine cakitiɗo joni o fuu e makko gondumi inchallah fulɓe reeɓe yallane on miɗen mbomi on e dow TikTok ngayi inchallah bisimilla ok d' accord Alpha a weltanama aɗa wiye kadi yallu hollu en kadi yiide sa garowo clipaji ɗi mbiɗa ɗi miɗin paade clipaji ma inchallah paade album o miɗin paade clipaji ɗi inchallah full programme mon on wonda inchallah jaaɓi machallah a jarama min gaɗan clip ngaji min gaɗan album ngaji so Allah jaaɓi inchallah ok a weltanama merci beaucoup merci